ima inde Geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juuɗe nulaɗo men mo jamirɗen yen juuɗe kala saaha en jetti jinnaɓe men ɓe sababu men woni godal men e aduna weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e yeeɓiyankoɓe weltare TV e dendagal saltiri pelle men e dendagal to dande men nde jogornanoyede dendagal rendoji fulɓe jaam Allah waale moɗon buuɗal yurmede so feri feeñi feeñe windere feenja e ɓatake buuɗal yurmede bindaɗo ñande altine nogas e ɗiɗi lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho hono no kewɗen wadde kala altine addude buuɗal yurmede ko fate gandal nde won noon nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam o wi en ko gandal hay sinno ko ha to leydi Chine jeehe ƴeewoye gandal neɗɗo kadi serata ƴewde e gandal guila to ummi e mbuutu ha o waɗe e kasanke omo foti yiilade gandal e kala saaha nde won noon gandal ko lampa lumiére yeynotoka ko fati e gurdam neɗɗo bandiraɓe musidɓe tedduɓe ñalawma hande o noon ma en bismo goto e gendiyankoɓe leñolngol tawa kadi ko baɗɗo wittoji mum ko jangguɗo jangde muɗum jangge Qouranul Karim guila to windana ba siñije mi maraka ha heeɓi hen suura mum caggal nde waɗi ndewmi takel yoga e sernaɓe nder reedu Fouta e ndo porparol dande maayo ngol leydi Mauritanie to leydi Sénégal caggal ɗum kadi Allah rokki ɗum hakkille janngude ɗemgal mum caggal nde o heeɓi humpito o faami tigi tigi ko Ndiaye Saydou Amadou heewi wiide ni wonde woni human binne wona mo yiyata woni human binni wona mo yiyata binni woni wonde human bindi komo yiyata bindi taw ko bindi bindaɗi ɗemgal mum wawa windude so windama e ɗemgal mum wawa janngude on noon hayso joguima doctorat en anglais walla joguima licence en français walla jogui diplôme mbawɗo wonde foof an arapa ɓaade ka o yiyata bindi ɗemgal makko on ko human binni ɗum saabi noon caggal kadi nde o yenana wonde hay neɗɗo goto ala bawɗo darrade koyɗe janane minen foof ko koyɗe mum darorto en keeɓi haqiqa kadi hande kala leydi jamdi janngude ɗemgal muɗum jaaɓi liggorade ɗemgal mum ndin leydi hande ƴellitima no feewi nana mbadde musidɓe tedduɓe wadde peeɗeli e guite e leyɗele ƴellitinoɓe ko ɓooyi sen dokki yeeru ko wayno leydi Chine ko ɓooyani ko leydi Chine limtatno kala leyɗele Afrique woni ceermonde limta wiyete ko la Chine woni leydi Chine e ñalawma hande o leydi Chine ne jeeya e leyɗele 5 ɓurɗe allude ɓurɗe ngardude ɓurɗe jogade doole e nder windere he saabi ɗum ko jabde gollade taw kadi janggi golto koye ɗemgal mum sen ji leydi Corée du Nord hande darade ne waɗidira peeɗeli guite e dowlaji tentuɗi Amérique ala ko rokkiɓe on fartaŋe so wona uddade e nder leydi mabɓe ɓe pelliti janngude ɗemgal mabɓe ɓe golli e ɗemgal mabɓe ɓe batti hutorade ɗemgal mabɓe sen ji leydi Iran hande ene wadda e leydi Israël ne wadda e dowlaji tentuɗi Amérique coanmami cottumami ene fewna hande arme nucléaire ene waɗa enrichissement uranium mum e nucléaire mum musidɓe tedduɓe ko jabde janngude ɗemgal muɗum ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe neɗɗo ne wawa ƴellitade ɗon to jannguɗa ɗemgal gongal janggani ɗemgal maɗa so neɗɗo wawi kala ɗemgal bawgal humpito kala ɗemgal bawgal wonde janggo waw janngude ɗum wawa haalde ɗum wawa winde ɗum so hakkille ma rokkima kono ɗemgal ma nin yeyngal ɗemgal maɗa ngal kam tigui tigui wawgal haalde ha sella mbawa windude ngal ko on woni mo wiyetake human binde musidɓe tedduɓe ɗum noon caggal mbiɗen nde oɗo suka almudo janggue Qouranul Karim ha heeɓi hen suura mum o janggi Pulaar hawo heeɓi hen gandanɗa hoore maɗa seedantagal makko to banggue celluka e to banggue foof hakkille makko ari mulde deftere musidɓe tedduɓe tawa kadi e ñalawma hande o ko deftere yaltude ko deftere ngardude no feewi witende ɓatake rendo
tawatede hande e nder yoga ella moɗo leyɗele men e nder yoga e guure to leydi Mauritanie to leydi Sénégal ɗum noon sikki ala so wona jabɓoɗen oɗon koɗo men hande o haalan en woni kanko hol inde makko o haalan en hol parcours makko woni biographie makko no jangi to jangi o to no janggiri o haalan en kadi holno miijo arde makko janngude Pulaar sabu eɗen keewi yiide so almuɓe men to janggi Qur'an ha keeɓi hen suura keewi yaade ko leyɗele Libi keewi yaade ko Arabie Saoudite leyɗele arabeɓe jangga toon araba so batti haalde kala saaha kutoro konnguɗi arabuji ɓutti saaha ni ha cikkama taw Pulaar o ala dakama o woni koye ɗemɗe arab oɗo noon felir tigui tigui ko janngude ɗemgal mum Pulaar lollungal no dollar ha e ñalawma hande o mo hutoro hen konnguɗi badɗi fayida no feewi omo waɗa hen jime e jimɗi musidɓe tedduɓe sikki ala no mbatten konngol ñaaƴa ko hono joomum koɗo bisimilla maɗa emin jiiɗi innirtoɗa min innirtoɗa kaala moni an to jeeɗa wuuro maɗa e kaala deftere nde mulɗa nde holno deftere nde wiyete kalanamin kadi holno no miijo janngude Pulaar arde maɗa ha miijo murde Pulaar mulde deftere e Pulaar ɗum noon bisimilla maɗa. Assalamu aleykum wa rahmatullah camina bandiraɓe. bandiraɓe musidɓe tedduɓe en jetti gueno tagowo mo disnotako nawtowo mo waynotako nulɗe meɗen jurum deero en juuli annabi ɓurɗo windere gonɗo sababu godal men e ndiɗo duniyaru en jetti nene baba tettuɓe en ha mbawɗen ɓornade paɗe men gam tettoyde foddeji men en calmini dendagal rendo fulɓe kala to ɓe mbawi latade Ghali Abouba mi salminima mi salmini dendagal ɓe gollottoɗa e nder nde ɗo haalirde wonde fayida haalirde weltare ɓiɓɓe fulɓe dendagal pulago windere kala hinnama hofnama jammon dartama ko wona ɗum ko musidɗo moon Mamadou Dia walla ko Mamadou Samba Aten Siri Takkouru Hammadi to banggue Gorol to banggue Dewol omo notoro Mamadou Fati Diabo Abou o jibina ko hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e tati to Dakaru leegal ina wiye jaam ɓuuri ma walla jammu nguen caggal hitande walla duuɓi ɗiɗi o arti nder wuuro makko Fondu hitande ujunnaje ɗiɗi o naati Alqur'ana e wuuro wiyetego Lewe Hebbiya ɓe windinimo bako biyeteɗo ceerno Modi Coumba walla ceerno Baydi Samba caggal hitande fawde o yaɓani wuuro wiyetego Jowol nayimo toon ko mawni ko hono biyeteɗo ceerno Mamadou Modi Sow yo Allah yurmomo yafomo ko on nayimo toon jangguinimo hitande fawde yaɓani wuuro wiyetego Kadel hitande ujunnaje ɗiɗi e goho walla hitande ujunnaje ɗiɗi e ɗiɗi caggal ɗum o wondi on duuɓi jeegom ɗi e nder hen kadi o yaɓani wuuro wiyetego Belel Gawri ɗo galle jinnaɗe makko galle ceerno Abou Diabo Sow ko ɗon o heeɓi janggude hitande ujunnaje ɗiɗi e jeegom ha e hitande ujunnaje ɗiɗi e jeetati o heeɓi yettinde alwol makko gadanal hitande ujunnaji ɗiɗi e jeenayyi 2009 o arti e nder wuuro makko wiyetego Fondu ɗo galle ceerno Mamadou Seydou Kane ko ɗon o jokki alluwal makko ɗimmal hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e goho ko noon e heeɓi ko wiyete suura Alqur'ana ko ɗon tigui rigui o naati ko wiyete ɗimla e rasma o janggui kaɓirgal guila e cakke ha e cellitingol jangguin ko ɗon tigui rigui o janggui tigui rigui caggal nde o janggui ɗon o yaɓani wuuro wiyetego Diaba ɗo galle ceerno Mamoudou Ly o jokkoyi kaɓirgal ɗon on saaha omo yaare habɗi caggal nde o gasni habɗi o rutti wuuro makko Fondu o yaɓani alwol makko wiyetegal Qaluna ko ɗon o timmini alwol makko Qaluna o waɗi keɗal Bakara Nasi ko ɗon o yaɓani ko wiyete Louga e fiqhu o janggui hen ha ko Allah haaji ko ɗo tigui rigui dodiri e ceernajo o yaɓani ko wiyete ɗemgal ko ɗum noon komi baɗɗo morlere jiire salmini gallo kala e wade kuuɓal Seydi Ba mi weltanimama e namdal ma banggal fayida to banggue jangde Pulaar holko duñimi hen namdal ngal jinmi namdede nde tawno so tawi mi namdama ngal mboɗo softa jabade hitande ujunnaje ɗiɗi e goho 14 lewru setto ñalawma o ko aset ma walla kikiɗe aset Tidiane an rottino e joomum weeti woni
dimas ma walla dewo bir eɗen jeloyo enen fof e wonde sukaɓe on saaha eɗen goni baydaji toon to wuuro Kanel eɗen jeloyo galle mo garɗen kala jomum ina huufi sadak jomum wiya sakkima yeeso mum ina ñiɓɓiɗi Allah e suno enen fof e wonde sukaɓe eɗen mawna eɗen mawnide hen saaha kala miijo men ina arta hen nde tawno ko ɗon kewɗen wiide tijane mayde ma tawimi koye cukagu saabu on saaha ko e yonta baydayagu e nder yimre meɗen ñande hen miijiɓe ko jogori wonde dandam janggo pellitmi ɗemgal Pulaar beele mami janggo mi yejjitani jillu am e gamaje gam juuroyade éliman mo gamaji ko ɗo tigui rigui ɓernde men watti awde ko heewi holko woni sababu neɗɗo goto yaaha rendo no wuruno renta suno gam neɗɗo goto jaaɗo o eɗen mawna eɗen mawnide hen e kala saaha miijogo ina yillo en caggal ɗum nde jaaɗen ha joguiɗen hakkille mbattuɗen heɗade leppe tijane an e kala saaha so en decci eɗen keeɗo haaluji makko e konguɗi makko belɗi jurminiɗi bajotoɗi rendo ni woni hitande ujunnaje 2018 ma walla 9 jannguɗen Pulaar e nder wuuro wiyetego Fondu eɗen joguino mawniraɗo men ko eɗen jiidi Yumma e Baba ina wiye ceerno Samba Aten ɓe mbiyannomo ko Bobo Afrique nde tawno o jokkodirino e hewɓe to banggue ɗemgal ngal ko jiɗɗo ɗum kadi Allah ina rokkimo himme tigui rigui wawde ɗemgal ngal omo yahatno ñalɗi omo jangguintono kadi e nder wuuro Fondu omo joguino ɗon duɗal ndeysan on saaha noon dendagal yimɓe wuuro ngo doole hen ena jangga ɗon enen nene e on saaha eɗen gara tan hettade nde tawno eɗen jiiɗi caggal ɗum nde pellitɗen janggude on saaha taw o natti wawde jangguinde on saaha o wona celluɗo ni woni hankkadine pellitɗen janggude ɗemgal ngal e mawniraɗo goɗɗo nanɗon ina wiye Abou Ifra Ba jaaɗen e makko o jangi alkule Pulaar ɗe ha mbaw Pulaar ɗe ha mbawɗen ha caggal mbiɗa to janggoɗa Pulaar mo jangguiɗama Pulaar to janggoɗa Pulaar walla duɗal janggoɗa Pulaar musidɗo men ceerno Mamadou Dia ha mbawɗen limtude ɗum kanƴe kala ni woni eɗen jokki eɗen jangga ha mbawɗen yiide bindi so en tiimi e deftere Pulaar taw eɗen mbawi tarde kanko mawniraɗo omo jogui defte sahaji gujjitoɗen defte ɗe gonen e tarde ko ni woni hankkadine ɗum wonti gooƴa meɗen kala to jiiɗa jeyata ko eɗen tiimi e deftere gam andude defte ɗe ina mbaɗi nafoore caggal ɗum kanko mawniraɗo o hooti e joomi ko yo gueno yurmomo e yaafomo ko ɗum addani en janggude Pulaar e yidde ɗum ha jettuɗen to jettuɗen hande ɗo caggal ɗum jehen janggoyde galle ceerno Mamadou Seydou Kane to ɓarɗen ɗo so en garti ƴeewen defte gonen e tarde hankkadine eɗen ɓeydo yidde ha Allah waɗi garɗen hen to garɗen ɗo hande to jareteɗen ɗo ni woni eɗen jangga fannu goto biyeteɗo luuha tawɗen hen defte ko nande Ibnu Douraydu ko nandi e daliya hayso tawi eɗe kaala siira annabi woni gurdam rasulu sallllahu alayhi wa sallam hayso tawi ina haale hen heewani ɗen defte ɓuuri wawde haalde ko gurdam arabeɓe e kotki arabeɓe e laddeji arabeɓe e jamareɓe arabeɓe ko ɗo tigui rigui ɓeyduɗen jogade coftal mawgal fewde e Pulaar
ko ɗo tigi rigui ɓeydiɗen andude neɗɗo kala ina jogui ñulal fewde e leñol mum aduna kala ko e saaha mum saaha kala e tarik mum tarik kala e yimɓe mum e mbadi gurdam mumen saaha ɓennat simti keddoto ha abada wawi kala noon yo sah saaha mum haade saaha mum sahede e nder saaha mum daña mettimɓe e nder wondiɓe saaha mum gati neɗɗo kala ina jogui ñulal fewde e leñol mum so duttima eɗen defte yeruɗo joni wo kullo qarnin naaji min fi zamanin fahawa shabihu zamanin fi bada ɗum tawate ko ibnu douraydu o wi kala fedde ina jogui fandare kadi kala fedde ina ɓamtoɗo e zamanum kadi kala zamanu garɗo ina nanda e yonta mo hawri o so en detti yeru ina heewi jime mbaɗe noon taw ko jime kaldoje e rendo enen nene ko ɗum tigui rigui ɓeydi sufnude en janngude ɗemgal Pulaar e yidde ɗum e wittude ɗum e gollude heen ko waɗi fayida ni woni hitande ujunnaaje 2017 ndowondirɗen e seeremɓe men jaɓanɗen Ndakaaru on sahaa ɗemngal arani en caggal ɗum noon eɗen jokki heɗade radio ji tenki e radio Fulɓe eɗen keltono heen jewte kewɗe ko wayno Abdoulaye Adi Diallo Jallis omo yuɓɓintuno yewtere ina wiye Jamma Bela yantude Mouhamed Fadel Dieng e yewtere makko janngu diine ma toon to radio Fulɓe nden yewtere waɗatno ko aljuma yewtere Abdoulaye Adi Diallo Jallis nde waɗatno ko hoore bir jamma waɗatno Allah waɗi eɗen ketto Mouhamed Fadel Dieng ko neɗɗo ganndo so goonga e ndeer heen o yi en o horsini en ni woni o noddi en radio Fulɓe jaaɗen tawtoroyede yewtere wiyetede janngu diine ma ina waawi wonde ni taw koɗo makko gadano mo meeɗi bismade ma walla mo addi bismade e ndeer radio Fulɓe o enen ngoni arwande caggal ɗum eɗen jokki heɗade o yiɗi en o horsini en mbadduɗen yewtere wonde fayida nde tawno en janngui e yewtere nde ko heewi kadi kanko e hoore makko o janngui e yewtere nde ko heewi nde tawno ko ɗum ɓeydade Abdoulaye Ali Diallo Jallis kadi eɗen nananno ɗum ko adi ɗum nde tawno eɗen keɗo tijani an ina wiya wonde so tawi mi yiyaka janggo jaggue e Abdoulaye Ali Diallo Jallis en jaggon e hono mabɓe en o limta taw ko yonɓe ni woni enen ne miiji ɗen so tawi tijani an limtino ɓeeɗo harbiyankoɓe leñol en jiiɓe en jagganiɓe ina wayno en jiiɗamo sababune ko kanko wino so tawi mi yiyaka janggo jaggue e ɓeeɗo eɗen mbawi hedde to kedatnomi ɗo ni woni jokkodirɗen e Abdoulaye Ali Diallo Jallis o nanni en e dental gotal ina wiye dental Jamma Bela dental weeyo ene jangge Pulaar Allah waɗi jannguɗen heen hitande ujunnaje 2017 ha keɓɗen heen seedanteje meɗen Pulaar ni woni keɓɗen seedantagal Pulaar e nder dental bitegal Dadiaba dinguiral Jamma Bela taw kadi ko yimɓe wonɓe fayida golloɓe ko waɗi fayida guila e jangde ha e celluka to banggue bindol ɓeyduɗen kadi jogade coftal wawde gollude ɗemgal ngal ko waɗi fayida ha rendo ngo wawa yitade ha gandinen rendo ngo wonde ko mbiten eɗen jiiɗi ɗemgal ngal ko ha wawa gonɗude tabitinirɗon ɗum to banggue bindol ɗum noon Waly Abouba mi salminima mi salmini bandiraɓeɓe ɗum noon mataw e ngal ɗo namdal ko ɗo kaɗanmi so tawi aɗa jogui namdal gongal tan wawi addude mi salminima mi salmini galle o kala e kuuɗ en beltima tigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe en paami tigui to musidɗo men o rewi parcours makko e holno yiɗiri ɓuuro Pulaar e holno janguiri Pulaar e holto janggui Pulaar ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ha joni eɗen jokki e musidɗo men sehil men Mamadou Dia gorko mo Fundu walla mbiya gorko mo Guendi Rendo walla Guendi Pulagu Guendiyanke labtuɗo pewɗo golle ɗum noon ha joni ma en jokku yewtere men musidɓe tedduɓe eyo bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe ando cinéma hettiyankoɓe weltare TV e dendagal calcaltiɗi pelle men on calminama e kuuɓal on beltanama siftude on ha joni gonɗen ko yewtere men buuɗal yumede eɗen fucciniri e musidɗo men sehil men Mamadou Dia ɓurɗol wirde guiɗo Guendi Pulaar gorko mo Fondu tawateɗo ñalawma hande o ɗo
e nokshata lamurgo leydi Mauritanie Allah waɗi hoddude mum hannde e jiindirema majja o ari ha to galle salminde en tawa kadi omo addi gandanɗa hoore maɗa ballal pattam limiyaga walla kadu molanteɗo Allah ko fotino deftere tawa kadi ko deftere nde o muuli koye ngalno koye namdal men noon hannde fayi koye nden deftere deftere a muuli deftere nde en kalino ɗum ɗo e nder kabaruji men e gila en jiidirani e nande golle payjinɗe gollaɗe yiide ɓiɗɗo pullo windude deftere muulo deftere tawa kadi ko suka e ɗemgal muɗum kadi ko ɓuri welde hen kadi tawa ko almudo qur'ana sabu eɗen tetti almuɓe men qur'ana kewno so jangi hol jangde kewino yaade leydi arabe ɓen jaha Maroc en jaha Tunisie en jaha Arabie Saoudite en jaha janggoya toon arabe ɓutti konngudi ɓutti kala ngari ene paanoro eɗin konngudi ɓutti e ɗemgal arab an noon paanotoɗa ɗemgal ma pular a muuli hen deftere nde ayni ɗum ɓatake rendo eɗen jiɗi andude kalana en seeɗa ndeɗo deftere wiyetende ɓatake rendo holko ɓatake rendo holko nde sifoto holno miijo ardanma wawde muldude ɗeɗo deftere e holno miijo ndeɗo titande innide ɗum ɓatake rendo saabu sen mindi ɓatake eɗen gandi ɓatake way ko sen mbi way kono lettere way kono kabaru way kono information way kono holko jiɗɗa haalande rendo ngo fof noon sen mbi rendo ren ko rendo meɗen eɗen jiiɗi kalana yimɓeɓe deftere nde holko deftere nde haalata e holno deftere nde holno tagi wona e mayre eɗen jiiɗi andude kadi holno miijo ardanma mulde ndeɗo deftere innira ɗum ɓatake rendo eɗen jiiɗi kadi kalana bandiraɓe beele hol caɗele keɓɗa saabu eɗen gandi windude deftere ne weeɓi kono ɓuuri tidde ko mulde kono noon Allah newnima deftere nde windama ko ɓuuri yawde e yaccade nde muulama kadi mulgo wango fayida no feewi eɗen jiiɗi andude noon holno deftere nde muulira hol fatang dañƴa ha deftere nde muuɗa ɗon nde wawi yaltude e oɗo saaha joni deftere nde ne tawe leydi Mauritanie ene tawe leydi Sénégal eɗen jiiɗi kalana bandiraɓe hol fatang dañƴa ha deftere nde wawi muuyade hol wonɓe hen juuɗe mumen eɗen jiiɗi andude kadi oɗo saaha joni so neɗɗo yiiɗi hebde deftere nde hol tonggole noddata wonanɓe ɗo e nder leydi Mauritanie wonɓe leydi Sénégal hol tonggole mbaɗata e hol deftere nde kadi tawate nokkuji goɗɗi Seydi Dia fulɓe ne kettima ko noon tigui Seydi Ba weltanama e namdal ma banggal fayida to banggue deftere ɓatake rendo holko woni ɓatake rendo ɓatake ko ɗum neldal fewde e rendo wonande on jeeyowo bindi mo yiyata bindi o heewi ko haalanede ma walla jangganede nde tawno so tawi neɗɗo yiyata bindi nanata kindi mayata ko ina jindi rendo noon ko dental kinɗi ko e nder ɗum leñol heɓoto saabu ala leñol goɗgol tawi ngol waɗi ko hinde wotere so tawi deftere windama innirama ɓatake rendo ko ɗum neldal fewde e rendo e nder rendo ngon binduɗo on ɓataki farini ko e leñol mum so en garti e lowdi ndeɗo deftere ene gasa wonde dame ɗe wona sappo e jeegom walla sappo e jeeɗiɗi so tawi en mottani ɗum deftere nde ɓuuri wawde sifade ko yooro keccol e ɗangal e gandal nde tawno enen foof eɗen gandi keccol hanki ina wodno e nder keccol gonnogol ngol ko hen jawdi men daridi wurno saabu e nder deftere nde so en jeehi toon ma en taw omo wiya kanko binduɗo deftere o en jillaki leyɗele kewɗe kono en jooɗodima yoga e ɗanniyankoɓe yilliɓe leyɗele kewɗe e nder jewte ɗanniyankoɓe ko hen nde deftere heeɓa wadde en paami binduɗo deftere o ko famdemo gonka rendo ngo to banggue gurdam e jogademo miijo ngo o yiiɗi yettinde to banggue rendo makko nde tawno en keewide neɗɗo kala ene jogui nulal fewde e leñol mum to banggue bindol min windiyanke joɓiɗo kuɗol gurdam rendo joguiɗo fulol mi miijo ko heewi mboɗo winda e ɗerewol kala ko miijuɗa an windiyanke tongu
tonga ɗum e bindol nde tawno ko bindol renata gandal. E nder ɗum so en ƴeewi keccol gonnagol ngol ko heen jawdi ndi wurno ndema ina woodi on sahaa ɗanngal miijotaake kono caggal nde yooro naati Fuuta jawdi ndi ustima nde tawno eɗen keewiide hanki jawdi ndariindi ina woodno kono peeje ngoodani kono hannde jawdi ndariindi ndi ustima kono peeje keɓaama. E nder ɗum ɗo ko ɗo yenne ɗanngal watti fiide bawɗi mum e ɓerɗe sagataaɓe mone fof yaari bange ngam dandoyde ɓesngu ngam dandoyde banndiraaɓe mum nde tawno mbiɗen aduna o hannde ko aduna gandal kono ko aduna kaawis e aduna kaalis kono kadi so tawii neɗɗo weeyata e yeeyata inde mum lollata. Nde tawno wona jogaade en gandal wona waawde ko tabitinde yidde mum feewde e ɗemngal mum nde tawno komi windi yanke coftanɗo kuɗol pamaro duuɓi e gandal kono mboɗo faami kala jibinaaɗo e leñol ena toɗɗa e dow mum nulal so gollanaade ngol hayso tawii ko e tumo daɓɓo min ne hannde mboɗo jaɓi jaɓɓaade kala ko nafata ngol leñol mboɗo jaɓi jippteede e kala ko ooñii e nde ɗo deftere nde tawno neɗɗo kala ina jogii miijo e ndeer miijo ngo o jogii ngo o hollitta ko renndo ngo saatto miijo makko so tawii miijo ngo ina yuɓɓi o ɓeydo yuɓɓitinde ɗum ma walla ɓe mballondira e ɓeydaade yuɓɓitinde ngoon miijo moni e maɓɓe fof adda heen miijo muɗum. To baŋnge deftere nde no mbiɗen ni ko e ndeer ɗiɗo miijooji ndenndinɗen haa waawi wonde deftere ko ni woni kollitɗen ɓe ngannduɗaa ko ɗowannooɓe en to baŋnge jaŋde e heblunooɓe en to baŋnge jaŋde ɓe njaɓi jaɓɓaade gollal ngal mbele deftere nde ina waawa muuleede ngam ɓe tiimi ko loowi e deftere nde to baŋnge loodi ndi to baŋnge yuɓɓude ɗum to miijooji maɓɓe hayso tawii enen to miijo men ɗum alaa ko woni e wiide ɓe wonde yo ɗum muule caggal ɗum noon ngartuɗen e ndeer wuro men nokku men to njeeɗen ɗo jokkondirɗen e yimɓe heewɓe ɓeen mbi en wonde ɗum ɗo ko huunde gasnde muuleede caggal ɗum ɓe ngaddi e ndeer dental wuro men to njeeɗen ɗo woni wuro men Fonndu moni e maɓɓe fof waɗi heen katantaagal mum haa deftere nde waawi muuleede ko ɓuri raɓɓide ko nde ɗo deftere ko ɓesngu fondunaaɓe e kuuɓal mballondiri muuli deftere nde noon mi salminiima mi salminii denndaangal banndiraaɓe ɓe kala e ko wonaa ɗum ko to baŋnge deftere nde no mbiruɗaa ni ko noon so tawii neɗɗo yiɗi heɓde ɗum e ndeer Nouakchott laamorgo leydi Mauritanie jokkondirta ko e ɗee ɗoo tonngooɗe e 49 ɓolum 2 50 ɓolum e 5 49 02 75 05 on wiyetee ko Amadou Abou Dia tonngode ɗimmere ko 46 88 nogas e ɗiɗi 41 o ko Mamadou Abou Thiam ko on o hawrata sikki alaa so tawii en jokkondiri e ɓeeɗo ma en keɓ deftere men deftere ɓataake renndo noon a weltanaama a wiyaama Seydi Ba. eeyi moƴƴeral maaɗa Seydi Dia en paami tigi tigi en njii tonngoode ɗe en paami tigi to wolde leydi Mauritanie kala jiɗɗo e heɓde deftere nde mbaɗtaa ko 49 02 75 05 woni 49 ɓolumi ɗiɗi 75 e ɓolumi 5 walla mbaɗa 46 68 nogas ɗiɗi 41 sen kaali tubankolo mbiyen 46 88 22 41 kala mbaɗɗo ɗeɗo tonggode tawi ko wonande wonɓe nder Mauritanie e surtout Nouakchott ma mbawa heɓde deftere nde ha no hannirta ni
seydi dia ha joni koye ma gonɗen ko fati jiɗɗen namdade ko beele hannde eɗen nganndi ɓooyani ko mbiɗa fonndu beele hannde nde wuro fonndu ngo holno jiwɗa heen jangde pulaar ne beele pulaar ono janngee toon beele école aji pulaar ne ƴelliti toon beele pulaar ono janngee toon e holno wasiya kadi mbasiytoɗa e banndiraaɓe janngooɓe école janngooɓe qurana janngooɓe arabe janngooɓe ɗemɗe keddiɗi fof hol wasiya mbasiytoɗaɓe ko fate e wawde humpito jogaade humpito e ɗemngal mum nde won noon hono tijane an yo Allah ɓuwam on heewide walla Dia Saydou Amadou yo Allah junnu balɗe makko ɓe keewide woni wonde human bindi komo yiyata bindaɗi e ɗemngal muɗum wawa winde ɗemngal mum so ɗemngal mum windama wawa janngude ɗum noon hay sinno jomum noon jogui maîtrise en français walla maîtrise en arabe walla doctorat en arabe ɓayde kay a wawa winde ɗemngal maɗa so ɗemngal ma windama a wawa janngude an ka human binni ɗum noon hol wasiya mbasiytoɗa e ɓeɗo almuɓe saabu eɗen teski almuɓe jiɗi janngude ko arabe ko konngol ɓutti arabe sukaɓe men janngoɓe tubankore jiiɗi ko haalde konngol ɓutti e français saaha kaala hunde mbiya mi annda ni ɗum no wiyete pulaar mi annda no pulaar wiyata ɗum donc hol wasiya mbasiytoɗa ɓen e hol wasiya kadi mbasiɗa beele kadi ɗen jiiɗi anndude kadi beele aɗa jogii e miijo nganndanɗaa hoore maɗa muulde deftere e wonde beele aɗa jogii miijo mulde deftere wonde e so tawi aɗa jogii ngol miijo holno deftere nde hol nden deftere jiɗɗa muuloyde walla deftere ɗaminɗa muuloyde walla soit anndude ngan tiiton nden deftere e konngol ma kadi ñalawma walla mbiyen yeeso nde fuɗɗima nawude e hol konngol ma mbaynigu kadi ko mbaynitoɗa banndiraaɓe e musidɓe tedduɓe ɗum noon ko noon tigi rigui a waali Abouba weltanama kadi namdal ma banggal fayida no feewi kadi en beltinima dendagal heeɗiyankoɓe ndeɗo yewtere e dendagal kadi heeɗiyankoɓe e ndeɗo haalirde nde ganduɗa ko wonde fayida no feewi to banggue jayde e to banggue jewte nde ganduɗa ko jewteteɗe ɗo ɗe ɗum noon yo Allah jokkan en nden moƴƴere kadi yo Allah ɓeydo yanñande en ndeɗo haalirde nde tawno ko haalirde hewde nafoore ko wona ɗum ko namdal ma ngal namdiɗa ko fewte jangde pulaar e nder nokku men to jeeɗen ɗo woni wuuro Fondu so tawi ko goonga nden ɓurno wawde janggede nde tawno ndeysan duɗal Dia Saydou Amadou woni no Fondu ngal duɗal so goonga yaltini hen ko heewi e nder wuuro ngo to banggue majjere nde tawno so goonga gila ɗum natti wodde ko nden majjere fuɗɗi yillade wuuro ngo to banggue ɗemgal pulaar ngal kono kam ko yettere Allah nde ngal duɗal wodno nde hewɓe janggini ɗon kadi mbaɗi ɗon ko waɗi fayida taw kadi ko ɓesgu wuuro ngo kadi ɓesgu wuuro ngo kadi jangganno ɗon e dendagal kala jillinoɗo e nder wuuro ngo ina jangganno pulaar taw koye nder ngal ɗo duɗal Dia Saydou Amadou caggal ɗum noon nde ɗum natti wodde e nder wuuro ngo noon duuɗe pulaar ina jangguinteno hen dendagal kadi ɓesgu wuuro ngo ɓe ganduɗa kadi ko janggunoɓe e nder ɗen duuɗe ina janggina ɗemgal pulaar ngal kono hannde kam hayso tawi ina jangge toon eɗen mbawide wona hunde hewde no feewi to banggue ɗemgal pulaar ngal hannde mbiyeten ko ɗemgal jargal janggude nde tawno mboɗo heewide so tawi janggude pulaar hanki wonno ko sunna hannde ɗum wonti farilla e tugnademi to laaɓi to banggue hannde ɗemgal ngal ko ɗemgal galɗungal gila hanki ni ha fewde ñalawma hannde o to jaretɗen saabu hayso tawi hanki gande kewɗe pulama ko hannde ɗum ɓuuri yajde kadi ko hannde ɗum ɓuuri hewde ko ɗum saabi so tawi neɗɗo janggani ɗemgal muɗum ala ko wawi wadde e to banggue ko ganduɗa yimɓe ina paama to banggue rendo e to banggue yettinde gandal mum ngal joguingal nde tawno so tawi neɗɗo janggui gandal gongal ɓurata moƴƴude yataw omo wawa famde no folirta e nder ɗemgal makko bandiraɓe makko mbawa famde ko yiiɗi haalde ko ɗum wallata yimɓeɓe kadi kanko e hoore makko ko ɗum wallatamo nde tawno so tawi neɗɗo janggui ɗemɗe goɗɗe o ruttima kadi o janggui ɗemgal makko omo wawa yettinde ɓatakuji kewɗi e nder rendo makko e nder leñol makko kadi kala neɗɗo omo wawi joddade e o anda kadi ko foti yewtidde muɗum ko ɗum wallata neɗɗo kadi ko ɗum wallata rendo ngo nde tawno jangde ko ɗum ɓamtare kadi ko ɗum ɓeydare ɗum noon yo Allah rokku en nde janguirɗen ɗemgal men kadi yo Allah rokku en kadi
faamde kadi wonde ɗemngal men e ngal janngo e ngal rondo e ngal waawi rondaade gannde keewɗe ɗe ngannduɗaa ko pulateeɗe batteteengal e maggal en hannde to baŋnge ɗemngal Pulaar ngal eɗen njii heen ngartam mawɗam nde tawnoo so tawiino en janngaano ɗemngal ngal geɗe keewɗe ma ŋakkir en sabu so en ƴeewi hannde gila e mathématique en e siyasa en e geɗe keewɗe so tawiino waɗe bindande e ko ngannduɗaa ko defte cellal to baŋnge neɗɗo o ɗeeɗo geɗe fof en njooɗaaki école kono hannde ko yettere Allah en mbaawi faamde heen ko heewi taw enen en njooɗaaki école wadde ko ɗum famminta yimɓe kadi ko ɗum wallata yimɓe mone fof jogiiɗo ganndal yo jaɓ tillitaade o jaɓa fulde ganndal makko ngal o artira ɗum e ɗemngal makko ɗum woni egginde ganndal enen noon keewɗen wiide ɗum wiyetee ko deftordu sabu wayi kono moftude defte e ndeer suudu ma walla e ndeer fawru ñande kala aɗa yaltina deftere aɗa tarana renndo ngo ina faama ko jiɗɗa haalde ko ɗum noon yo Allah rokku en kadi waawde dañde no golloranɗen renndo ngo to baŋnge ganndal e to baŋnge yaajeende namdal ma ngal ɗo Mamadou Dia to yarata hannde ɗo mbele ina fiɓi windude deftere wonde caggal deftere ɓataake renndo eeyi ko noon tigi rigi eɗen ɗamini eɗen mbaɗi ɗum e miijo men heddoto noon ndeysaan neɗɗo miijoto tan kono ko Allah gaynata miijo neɗɗo o caggal deftere ɓataake renndo ina gasa wonde deftere nde ngannduɗaa ko wiyeteende deftere burdi nde ngannduɗaa ko wonde fayida sifoto ko nguurdam rasulu sallllahu alayhi wa sallam nelaaɓo mo ngannduɗaa ko ɓurɗo windere gonɗo sababu goodal men e ndeer nduuɗo duniyaaru e anndude hol kanko e ɓure makko e geɗe keewɗe ɗe ngannduɗaa ina tonngii e ndeen deftere woni deftere wiyeteende burdi ko ɗum ɓuri wonde haaju men e oɗo sahaa to jaareten ɗo no en ñaagiima duwaw nde Allah yettinta gollal ngal ko wonaa ɗum ko noon mami artu noon to baŋnge waynoraade en janngude Qur'ana sabu eɗen keewno so tawii en mbaddaama yeewtere waande ni ngaddoroɗen Qur'ana kono mataw sahaa nde udditen yeewtere nde en keɓaani udditirde Qur'ana kono en cakkitto e deftere Allah nde mi arta jooni أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين صدق الله العظيم sadakallahu lazim golle ma jooɗi feewi seydi Dia bandiraɓe foof beltima caggal kadi nde uddirɗa yewtere meɗen oɗo Qouranul Karim belɗo celluɗo ɗon noon kadi eɗen calmina dendagal galleji sernaɓe e dendagal almudagal tawetegal to Fondu eɗen calmina kadi musidɗo men semen ceerno Abou Diabo en beltinima yewtere nde jinnaɗo maɗo jinnaɗo meɗen kono noon kadi ceerno men ceerno Mamadou Cissé en calminima en beltinima yewtere nde kono noon kadi ceerno Amadou Tidiane Kane e dendagal galleji sernaɓe mbiɗen ni dendagal almudagal foof tawateɓe to Fondu eko taari ɗum noon en calmini ɗum en beltini ɗum yewtere nde bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko weli duumotako ala ko gasata so wona laamu Allah ɗum noon en gaddi e yewtere men hannde ha ɗo koɗo kanneten yewtere men ha saaha goɗɗo ketkima alaki jaam ko musidɗo moon silmon Ghali Abouba e yewtere men buuɗal yumede eɗen gone altine hannde nogas ɗiɗi lewru colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu